Jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe kam e daroɓe Ayaw Pindi TV on calminama on jurama on bismama e rubini jayndiji subaka hande o alkamisa 13 lewru novembre hitande ujunnaji 2025 ko sifa e kelle gadane jayndeji ɗiɗi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde les échos hono no ɓe mbaɗiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti koye on ɗon rapport mo ganduɗa kay waɗi leydi Sénégal e ko wiyete ko ligne rouge hono ɓe mbi kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe mbita nde ko on rapport kay waɗi placé Sénégal e nder rouge du vif hono no ɓe mbiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe garti ɓe mbi ko Sénégal wondude e leydi Gabon kam e leydi Mozambique kañumen kay ko ɗeɗo leyɗele tedɗi ganduɗa kay enen goni e damal fayit ɗum woni ko ɓe mbaɗi kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe mbi ko le Sénégal kañum kay wawa hebde ɗum ko wiyete ko e on ɗon marché mo ganduɗa kay kañum woni marché mo eurobond ɗum ine tawe e nder jayde ganduɗa kay kam woni jayde les échos ko ɗum woni ko musidɓe men jayndiyankoɓe gudditiri kono noon kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti ala haali Farba Ngom maire de la commune de Agnam kolliti kay wonande ko yuti e on ɗon fannu o gongol makko toon to suudu mbirdu mo ganduɗa kañum woni Moussa Bocar Thiam goto e gollidiɓe makko toon to landa APR kañum arti e hen hon ɗum ine tawe e nder hello nayi e hello tati e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde wiyetende les échos jayde Sud Quotidien kañum arti ko ala haali Diomaye Faye kam e Ousmane Sonko ɓe mbi ko duel au sommet, silence sur le quotidien ɗum ko jayde arti kam musidɓe men jayndiyankoɓe woni ko ɓe jiiɗi on sifade ko yuti ala haali on ɗon cermami ganduɗa kay ina teska e nder on ɗon ɓen ɗon worɓe ɗiɗo on horejo jagorde o kam e horejo leydi ndi ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kam woni jayde Sud Quotidien jayde l'Observateur kañum arti ko e horejo leydi ndi ɓe mbi ko nde o caggal nde o huccidiri e jagorɗe e kanko horejo leydi ndi o fammini ko yuti alhaali kadi ko horejo leydi ndi o arti e ɗin ɗon révélation ngaji ɗum ko caggal nde o ƴetti konngol e on ɗon fannu o haali hen e on saaha mo ganduɗa kay omo wonno e kuccam hakkude makko e ɓe ganduɗa kañum goni jagorɗe ɗe ko ɗum woni ko jayde ganduɗa kay jayde groupe Futur Média nde waɗi e gardidi natal mum ɓe ɓayini natal horejo leydi ndi ɓe mbaɗi toon natal horejo jagorɗe Ousmane Sonko jayde Vox Populi arti ko ala haali omo ganduɗa kam woni Farba Ngom ko yuti ala haali pôle judiciaire financière ɓe mbita nde ko hesɗi e on ɗon dossier ko ɗum kay woni ko o teska ɓe garti noon e konnguli maître Moussa Bocar Thiam mo ganduɗa kay waɗi attaqué omo ganduɗa kañum woni président collègue des juges ko yuti e juge d'instruction yeeso ɓe ganduɗa kañum min goni ligage ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay kam woni jayde e wiyetende e jayde Vox Populi kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti e Abdou Nguer mo ganduɗa kay ko kañum woni ko ɗaccita ɗo ɓe mbi Abdou Nguer waɗama condamné kono de wattidi ko ɗaccitede ɗum ko caggal nde o leeli ɗum ɗon ko o waɗa condamné e suudu dombirdu kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti on ɗon limogeage mo ganduɗa kay horejo leydi ndi itti on ɗon ngal ɗon tergal e lande Pastef on biyeteɗo Amadou Gueye ɗum ine tawe e jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde wiyetende jayde Vox Populi jayde Direct News kañum arti ko e jadigal hakkude Sonko kam e Diomaye ɗo o wi kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe elle ɗum woni ko e gasde honno ɓe mbiri ɗum on sababu fof ɗon ko ñande 11 nduɗo lewru ndu gonɗen caggal nde horejo leydi ndi ƴetti pellital ittude Aïda Mbodj e gardigu on ɗon coalition Diomaye président lomtino ɗon mo ganduɗa kañum woni Mimi Touré ko ɗum addi nden ɗon filñitere ha oɗo saaha joni hakkude Diomaye e Sonko elle hunde woni ko e gasde ni ɗum ko ɗum woni ko waɗi jayde ganduɗa kay kam woni e jayde e Direct News jayde Source A kañum ruttani ko alhaali omo ganduɗa kañum woni Abdou Nguer ɓe mbitande ko caggal nde o waɗi lebbi e bandum toon to suudu dumbirdu ko omo ganduɗa kañum woni Abdou Nguer o ɗaccitama ni no ɓe mbaɗiri kamɓe ɓe mbaɗi ɗon ɓe mbi ko Abdou Nguer is
bac ɗum woni ko ɓe mbaɗi gardidi natal maɓɓe kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ganduɗa kay kam woni jayde source a ɓe gartine kadi on ɗon limogeage mo ganduɗa kay ko DG mo ganduɗa kañum woni Amadou Gueye Ngom ɓe mbita nde ko Amadou Gueye Ngom kañum kay woni ko itta e gollal muɗum ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kañum woni jayde source a jayde L'As quotidien arti ko e hoorejo leydi ndi kam e hoorejo makko jagorde Ousmane Sonko ɗo ɓe mbi ko le choc des contre pouvoir ɗum ina tawe e jayde nde ɓe mbaɗi natal hoorejo leydi ndi kam e hoorejo jagorde muɗum Ousmane Sonko kam e Bassirou Diomaye Faye ɓe gartini kadi konngudi omo ganduɗa kañum woni maître Moussa Bocar Thiam konngudi ɗi o suuti fewnude ɗum e ɓe ganduɗa kañum goni e pôle judiciaire financière ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kañum woni jayde L'As quotidien jayde nde ganduɗa kañum woni quotidien le quotidien kañum arti koye alhaali omo ganduɗa kañum woni Mimi Touré ɗo ɓe mbi Mimi Touré mo ganduɗa kay kañum woni coordonnatrice coalition Diomaye président ɓe mbi noon ko sehil mo ganduɗa kay ko mo sehil mo yiɗaka hay nokku ɗum woni ko jayde nde waɗi e gardidi natal muɗum ɓe mbi ko Mimi Touré ko personnage politique mo ganduɗa oɗo saaha joni o ala e ɓerɗe ɓe ganduɗa kañumen goni e yaadiɓe makko ɗum ina tawe e jayde nde kam musidɓe jayde ko ɓe garti e hakkude Diomaye e Sonko ɓe mbi ko mortal combat au sommet de l'état ko ɗum woni ko ɓe ginniri ɗon corma kanɗon haala walla ni ɗen ɗon alhaali mo ganduɗa kay nena hakkude hoorejo leydi ndi kam e hoore jagorde muɗum kam musidɓe jayde ko ɓe garti Abdou Nguer ɓe mbi ko caggal lebbi jiiɗi ɗi ganduɗa kay o yiyani ɗum mbuɗu nangue kanko on ɗon korkajo Abdou Nguer o waɗi retrouvé e liberté makko woni tan o heeɓi wellitade ɗum ko caggal nde o waɗa comdam nde ñalawma hanki o yalti toon to suudu dumbirdu hono no wiiri jayde quotidien le quotidien jayde gendiri nde Le Soleil kañum arti ko e souveraineté sur les ressources alières ɓe mbi tan nde ko hoorejo o leydi ndi oɗo saaha joni kañum fandare muɗum tan walla ni waɗi insisté ko yowiti ala haali ɗum ko ganduɗa kañum woni comptoir national ɗum mbi ɗon ɗo conseil des ministres woni ko hoorejo leydi ndi e kañum arti e volonté muɗum woni fandare muɗum tan ko wadde contrôlé ko yowiti ala haali exportation ɗum ko yowiti ala haali woni e kanŋe ɗo ete nder leydi ndi musidɓe men jayniyyankoɓe ɓe garti noon e corridor Dakar Bamako ɗo ɓe kolliri oɗo saaha joni ko caɗele mawɗe woni ko teska hen saabu ɗum noon ko wasde deeje ko deeƴal gongal toon to leydi Mali ɗum woni ko waɗi e gardidi e nattal muɗum jayde gendire nde jayde Le Soleil en payi e coftal ɓalli jayde Rewmi Sport kañum arti koye alhaali pottital cehilagal hakkude leydi Sénégal kam e leydi Brésil ɓe mbi Ederson on ganduɗa kañum woni gardien de but équipe gendijo mo leydi Brésil waɗi avertir équipe gendijo mo leydi Sénégal kam musidɓe jayniyyankoɓe ɓe garti on ɗon barrage coupe du monde on ɗon tournoi mo ganduɗa kay nena woni e wadde oɗo saaha e pottude balleji ñalawma hande o ɓe mbi ko hoorejo leydi république démocratique du Congo kañum kay hunani wonande kay fettoɓe équipe gendijo so tawi kay ɓe dañi fartane wadde qualifié mo hokkuɓe prime kote mabɓe foof 1 million de dollars ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kam woni e jayde Rewmi Sport e jayde Tribune Sport kañum arti ngal ɗon pottital cehilagal hakkude leydi Sénégal e leydi Brésil kono noon kam musidɓe jayniyyankoɓe ɓe ɓuuri yajñade ko e on ɗon tournoi mo ganduɗa kay ko yuti e barrage coupe qualification coupe du monde 2026 ɓe mbi ko Nigéria Cameroun république démocratique du Congo kam e leydi Gabon ko ɗe ɗo leyɗele tati kañumen kala mone kala nena waɗa ɗaɓɓade gam heɓde chance wonde e qualifié ɗum koko yuti e on ɗon coupe du monde 2026 bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe heeɗiɓe daroɓe yawo Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kemnoroɓe dade ko sifa e kele gadane e jayndeji leydi Sénégal aɗa meɗen robine jayndeji wonata ko aljuma janggo so hokkeno haaji ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kam e rewnede programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.